وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وسلم. ko idi fo enen kam no paamirɗen maccugagal ni en l'islam wiiri ni ina serti par ce que l'islam kam so neɗɗo woni maccuɗo dahama e nder haare walla soodi ɗum walla roni ɗum so sottima tan gasi walla so accanama Allah gasi wonti dim kañum rimɓe heddiɓe fof potinet hay goto ɓurani goɗɗo haala ka wonte reftede hen. annabi sa sallam nde rimɗini zeydi nde o rokki on ko ɓigorgol makko direct ko banu hashim ko ɓurashi hanke o resi ɗum ganduɗa Zeynab binti Jahsh oɗo ko noon Usamata ibn Zeyd enen ji annabijo hade natata fatwa makka ina togginimo annabijo hade mum nattude nde o wi sinno Zeyd no wurno o waɗan ɗum gardiɗo annabijo waɗi ganduɗa oɗo Usamata ibn Zeyd gardiɗo kono Aboubacry Omar en fof no hen kanko julnataɓe en ji annabi sallam ñande fatwa makka ko Bilali o noddi yo ar ngabba dow Kaaba he yo ar naata anani o heewi ko yi Bilali no waɗe ɗo ko boni anani ɗum ɗo enen eko joguiɗen hande ha so neɗɗo sottima en mbaɗi hankkadi maccugagal tan ko ƴiiƴam woni hay so neɗɗo sottima walla halfani ɗum walla ni tan ko maccuɗo hunde nde hormum bonde foof ala hunde fof ɓuuri bonde ko ɗum ko ñiiɓe hakkillaji yimɓe woni hen ko eyyi hunde fof ko ɗum ɓuuri bonde wonno annabi o sallam wi heeƴi bani adama bonnde tan kam tan miijoɗa aɗa ɓuuri kaari sa miijima tan aɗa ɓuuri neɗɗo taw ganduɗa ina boni no fewi taw ni sa ƴeewi wiyeteɓe ko maccuɓe hande taw goto fof no wawani hoore mum no jogui galle mum taw ko dimo ina ɓuuri hay wiyede ganduɗa wiyeteɓe ko rimɓe ɓe nokkuji goɗɗi eyyi ɗeɗo gueɗe kam ko hunde ñiiɓe hakkillaji ala ko haali kam ko heddi ko o ko cubballo o ko baylo o ko sakke ɓeɗo fof ko rimɓe ɓiɓɓe rimɓe jeeɗiɗo ko wiyete ɗabaqiya tan yimɓe mbaɗi hankkadi ɓe ko dow goni ɓe ko hakkude ɓe ko hankkadi ɗum ɗo ñiiɓama nder hakkillaji yimɓe anani seereɓe fonnoɓe hadde ɗeɗo gueɗe kaɓo ɗeɗo gueɗe ɓe l'islam ari ko haɗa haɓade ɗeɗo gueɗe annabi sa sallam e nder Qur'an ni hay sa waɗi ko boni tan wiya a yafetaki sona sa rimɗini jiyaɗo ɗeɗo gueɗe yo guitti société won gotum yimɓe yo nattodir yo ndesdodir yo jiidu yo en ɗam jokke ko ɗum woni ko wiya ko l'islam de fof ko ɗum haali enen fof koye baba adama jaltuɗen kullukum li adama wa adamu min turab la yantahiyanna aqwamun anil fakhri bi abaihim alladina matu innama hum fahmu jahannam annabiji kono yimɓe yo curoyaji no piya becce minen komin ɗum ɗo e ɗum ɗo taw ɓe basorto ɗum ɓe gona sona doccotte nder jahannama aw la yakunanna ahwana ala llahi min al julan ko annabiji goto wawi haalirde ndani o wi taw on basortoɗa ɗa ñaaƴiɗo ina ɓuuri jasde banggue Allah hay e tallore hay kowoje sutura nani ñamoji doodi ɗe taw kañum ganduɗa kañum ɓuuri teddude banggue Allah on pirata becce o anani annabi sallam ko noon wi o wi ganduɗa kanko annabi sallam o to gaddani kam askoñede golle kollete o wi bandira e makko o wi kala mo ganduɗa golle mum wallini ladde asko mum yettinta ɗum koy kala mo golle mum ganduɗa yettinani o wi asko mum yettinta ɗum golle ko moƴƴi gaddon ñande darga Allah wi ganduɗa fala ansawa baynahum fa ida nufiha fi suuri so Allah adun ɗo wuttama asko taaƴi asko koto adun ɗo yimɓe kutorto kaari kaari jiidi kaari so maayi kaari na rona ɗum kaari kaari ndesodirta ɗum woni askoji adun ɗi ko nafata ɗo kono ñande darga ko fala ansawa baynahum yawma idin wala yatasaalun eɗen ñaagui Allah yo Allah hokkumen faamoye gonnam ɗiɗo barage uji guewa hakkude yimɓe e leñol ngol gonnam ɓeɗo nangodirde e gollirde diine Allah o diine Allah janggueteɗo o ko ɗum tan ma waɗe tatbiq annabi o sallama tawi ko ndeɗo hunde ne sankiti arabeɓe kañum en mbiyatno ko maccu mabɓe eɓe jogui toon tamaroɓe en kanani hay ñamde hen no wiya ajowa joni noon annabi sallah ara itti ɗeɗo gueɗe foof kanko e Bilali en kamɓe en Salman en kamɓe ɓeɗo kamɓe joɗotto ha hefere ɓe gaare makko ñande gotel mbiya annabi amin jiiɗi diine ma o kono ɓeɗo min joɗotta koye mumen waɗan ɓeɗo place banggue min joɗotta koye ɓeɗo jomiraɗo wimo wasbir nafsaka ma alladi dummo fittanuma wondude e ɓeɗo yiɗɓeɗo horsinɓeɗo jaɓɓo ɓeɗo anani annabi sa sallam ko noon jomiraɗo ida jaaka alladina fa qul salamun aleykum kataba rabbuka nafsi rahma ayeji temedde nder Qur'an anani ko ina haala ɗeɗo gueɗe yo Allah faabo wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sallam.